Assalamu alaikum, hettogan da fama. On calminama, on ngaganam Allah moƴƴere. On biyama mbar on pini nder aljuma o. Yo Allah hokku en aljuma moƴƴo, aljuma mo barak. Yo Allah jonnu balɗe men, moƴƴina battere men. Ɗum to dendangal ha jumeɗen, dendangal ha julɗo fof. Ɗum salamini fof tuggi afu tan ha kodda, min jurima kadi. Ewa jaari si mi salminima, mi salmini kadi wonɓe France, mbiɗa andi ko pari gonɗa walla ko nande ɗum ni war France kam woni ɗo. Hono debbo oya ko namdi ko ene woodi de ene woodi pour reedu bonoru daro wasa bonde ne woodi. Kono noon ko gandum hen ko kam heewi ko gueɗe ɗiɗi watte gueɗel hen gotel ko Sulemana Mboumo wiyata ko da kon seeɗa watte e piɓol jomum dado e dadorde kanko debbo o dado piɓol ngol. So Allah jaɓi kadi so ƴetti reedu haw jibina aywa rendu bonata so yante weleede Allah so yante hoddiro Allah inchallah. Hen gueɗel gotel ko noon gueɗel ɗimmel ngel o ƴewata ko gorko nayejo kon jaalowo e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi pawɗi walla eko nandi ɗum taw ko mawɗo tan kam tuuru foof taw ko mawɗo o tewna ha jomum laɓo soko waare mum soko hoore ha jomum laɓo so jomum laɓima o itta o heɓa e liɓi mum ɓayri ko gorko kam heewi laɓade debbo kam heewa laɓade gorko tan kam heewi laɓade kono hay debbo nayeje kam ne wona kono noon kono debbo kam heewani laɓade sa wi ina wiye ko gorko tan ko gorko heewi laɓade debbo heewani laɓade. Ewa kanko debbo cootoɗo reedu mum no bona o o tewna haw wiya gorko nayeje ene laɓi soko waare mum soko hoore mum o itta e liɓi he waɗa cawgel tuksil o sooma ɗum kanko debbo o haɓɓay o pinga tan o haɓɓay hoore ene hasi ko sa'i fof o jibina so jibini ɗum ngel cawgel o haɓɓa hen garawol o haɓɓay dadorde cukalel ngel eyyi ɗum kadi ne waɗire hono noon. On calminama on juurama hetto gandu paama eyyi hetto gandu paama en calmini fof en juurima fof Aminata Mbo a salminama a juurama kañum de ko Djiby Diallel so haali ko gong onon rewɓe gadde hen gande moon onon mbason wadde ojuji less dewne dow minenne min ganda min paama wada komin keeɓi hen minenne seydi Mbo ano e oɗon witeno kadi Aissata Wuuri Sow en e gawlo dingiral en on fo gara hen daroggal fulɓe en onon fo gara salminama juurama seydi Mbo. Ewa kiɗo lekki ma taw ko seŋe makki ko andi feɗen pobbi ne goodi kono feɗen pobbi ene yaafi fedande fowru heewi ene hasono wona e lekki ne heewi fudde e leydi kam fedande fowru ene heewi fudde e leydi hasono wona e lekki kam heewi wadde fudde koye leydi fedande pobbi en dafeeje en fof ne heewi fudde koye leydi eyyi minen noon min mbiyata ɗum ɗo ko mawre ɗum ɗo mbiyata ko mawre mawre fof noon ene woodi ko nafata mawre lekki fof ɗum ɗo minen min mbiyata ko mawre kala fof mawre ene woodi ko nafata ewo mawre gawdi ene nafa mawre kooli ene nafa mawre lekki fof mawre mum ne nafa eyyi amin ɓuura hutorade noon ko wayno mawre ciidi leggal ne wiye ciidi ha ko sewo ko tan ciidi ewo mawre mum ne nafa mawre mum joni sa huɓɓiti ɗum wayluɓe so pini subaka dawaya mbaylo mum en ko mawre nde pawata e jeyga ha huɓɓa ha surka e ngol ñifa so ñifi kala foti turki ha ɗo itta ma yimɓeɓe gimmo toon gara ha getto eyyi dabatoɓe kadi ne mbaɗa mawre ciidi ko curkina e suudu muɗum en walla commerce aji ko wayno joom magasin aji ene mbaɗa mawre ciidi ene mbaɗa e pihil tan curkina lestaɓe mum en to ɗum ko mawre ciidi eyyi minen ko mawre min mbiyata mi anda noon heddiɓe ne mbiyata kono min ko mawre min mbiyata eyi ko femti noon e leggal jawgal addude kalis piindi combe lekkil mbiye combi walla mbiyen combi ko gooti combe ko kewɗe eyo piindi combe aɗa andi ko watta ko dukkalde mum e dukkalde mum piindi combe watta ko dukkalde mum eyo so tawi a ƴetti piindi combe tan taw ko piindi kewndi eyi ela una ɗum mbadda e lolngal ma ngal mbawɗa jogade fof aɗa looto eyi kalis artaye ma ko dukkalle ɗum kadi jarnibama waɗama yiyama
woni piindi combe, ɗum kam to ngolɗen ɗo ni eɗen jogii ɗum, eyi piindi combe, eyi ɗum kadi ko hunde jarabuya. Ewo mawri ciidi noon ene addi yimɓe, ene adda kaalis, hay ɗum ɗo mum haako mum sa wooshi aɗa waawi kadi uraade heen, kono saɗa uro haako mum mbaddata heen ko cunndi fitil, haako ciidi ko cunndi fitil waɗde kay heen saɗa uro. Eyi taw ko haako ɓolokoore noon sa uni a wonti cunndi tan, ɗum kam aɗa waawi kadi lootaade ɗum, ɗum noon lootirte ko ene lootira baŋnge laawol, ene lootire kadi baŋnge ɓaleeɗe. So tawii noon a yiɗi noddatma yimɓe mbaɗata heen ko cunndi fitil, ɗum ko haako ciidi ko. On calminaama, on njuuraama, mona kala innde mona mbaadi yettoode muuɗum. En calmini banndiraaɓe ɓee fof, eɗen duttoo ɗoo kadi seeɗa. Aywa ko feemtee kadi ndaartal, ndaartal walla ndaartoowo, eeyi makkaari wutaandu makkaari leeɓi ɗi, leeɓi wutaandu makkaari ngittaa, leeɓi wutaandu makkaari mbaddaa heen leeɓi sukkundu tuubaako, leeɓi wutaano makkaari mbaddaa heen leeɓi sukkundu tuubaako, eeyi so a waddii heen leeɓi sukkundu tuubaako ene waddee leɗɗe, leɗɗe ɗee kadi lekki mbiyeteeki dukume walla mbiyeteeki keekoowi, ɗeeɗo fof ne mbaddee heen, lekki mbiyeteeki dukume e mbiyeteeki ceekoowi, walla mbaɗaa heen ko wayi no ɓokki, ɓokki kadi tawa aɗa fonnde tiinde ma aɗa siri, ene aljii ko aljii ko ngittaa heen mbaddaa heen, aɗa ura heen, aɗa lootoo heen. Ɗum ɗo de ene hasi ndaartaa kadi keɓaa, ayi enen hasinno ko wonɓe Afrique too ɓee, eywa kadi so kuutoriima sukkundu tuubaako ene moƴƴi, eeyi kono noon kala fof nokku to ngonɗaa so aɗa huutoroo huutoro sukkundu ɓe ngonnduɗaa ɓee, so tawii ko tuubakooɓe ngonnduɗaa ene won. Tawii kadi ngonnduɗaa ko ɓaleeɓe wayno sarankulleeɓe walla leƴƴi goɗɗi, kala fof leñol ngol ngonnduɗaa itta sukkundu mum en, mbaddaa e leeɓi, leeɓi wutaano makkaari, mbaddaa heen leɗɗe maa ɗe lootoɗaa, soko dukum en, soko ceekooje en, soko murtooɗe en, soko belwel ngel, mbadda heen aɗa lootoo, aɗa ura. Ene hasii ɓeen yimɓe ngara e ma, ɓeen yimɓe ngara e ma to ngonɗaa fof, hasino ko safalɓe walla tuubakooɓe walla arabeeɓe walla e ko nanndi ɗum. Mi salminii fof, mi juuriima fof, mi salminii enɗam men fof, mi heɓaani jippaade ɗo ko naange muti ko, mataw ko jeŋngi wela, pulaar wiyata jeŋngi wele, mi annda ceerno Abou Moussa Dia e kam ɗaanaaki. Ɓeen kam ɗaanaaki, ewa ceerno Tidiani Ba, ceerno Tidiani Ba Ly en ɓeen ɗaanaaki, ceerno Moustapha Ly en ɓeen kadi ɗaanaaki, eeyi hay woɓɓe woɓɓe fof mbiɗa anndi ɗaanaaki. Salminaama, on njuuraama, yo Allah hokki en walde e dow jom so on ngaraani, ewa so on ngarii njeewten, njokken njeewtere. Assalamu aleykum wa rahmatullah.